بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله ألك لا إله كان دير ويدي أقوان على إلا هو سوانا كنو. نعم. والله ميوندري الله لا يجمع أنكم مؤرن دينون أمراتي قبل من إلى يوم القيامة فيولي نلو مدرنغ. نعم. لا ريب فيه سكي على نلو مؤكوك ودسا. ومن أصدق على برد قمد من الله الله كي حديثا يوتري. نعم. وهي قوت قراني الله قمد يوتري. يعون على. ولما رجع ناس من أهدين لهم ببي أمي هنقان دي والد أهدي. نعم. اقتلف الناس فيهم. أي وجول ببي لورن دي الحالي نافي قيب. هنقان دي أني نافي قيب ببي نجاها والد تو. نافي قيب ببي انقرت. شالي وندو دي مبي تو والد تو انقرت تيقا. نعم. دي جول ببي انقرت تو مدينة. ببي دي پتش دي. فريقان فد هين واتري وي اقتلهم وارب. نعم. وقال فريقان فد وارب وي لا سخلان. تان الله جبين آية قالوا. نعم. الله وي فما لكم. قولكو هبي عنان julbe fil munafiqina al hal nafiqabe fiataini odon bada pelle did be don biya bare be ne biya goppe be don ganda wallahu alla arkasahum kany woni dutudobe bima kasabu sabako be pagiti e keferu e gofi alla wi atore dona onon kam on muyan anta hadune pewnoto man adallahu ma alla majini ma alla majini da fewnu dum ha alla majini be kambe wana onon dum non hodo bade pelle aha ومن يدل لله كلام الله مجني كيف لن تجد له سبيلا اجرا تاد الله الفود بيبل ودو بنجينا كم بنافقه لو تكفرون هانين اون جولبي اون جدي كما كفرون بنجدري فتكونون غنون سواء فدب كيف دون سغمبي كون جدون بنجدرني بل اون فو غنون هفره فلا تتخذوا منهم اون جغيرد امب اولياء بنغانو دا كو وليتي اون بنينا دومن لي مناغال حتى يهاجروا هاب بيرا في سبيل الله دين الله هاب بيرانا لي مناكو فان تولوا سبن نكتيما بنيبي اكو بغون دوم الله يو صحا فخذوهم ننجب اندهب وقتلوهم بارب حيث وجدتموهم كلو تاودون به ولا تتخذوا منهم هو نجير دي مبه وليا به غاندولا كو وليدي به واناني وليا به اودون غوندا ولا نسيرا وانا به اودون بالوندير اور نجير دي به اور بم اناني الا الذين سو بأن يصلون بأنه بأن جوني إلى قوم في ديهم ببينكم حقون من وبينهم حقون من ميسا قلنا أنا دون أهدي بأنكم أنني دي بأنكم هركب يمومين أنني أنا جوغي هافر أنا مبدأين لا دال أهدي كبتا يموم مبالتا كبو يموم بمي كبتا يموم مبالتا كبو يموم نلا دون وي منن ميحبتا يمون كلا كدي ممول دون ميحبتا يموم كلا مولي دون ميحبتا mi habata e mudum kala mo jingo moldon mi habata e mum min nene on kabata e am e kala kare molido mon kabata e mum kon woni illal dina yasiluna e fere kala tawdo me nangebe so wana non taw ebe joonu yi ebe baddu don malde on kabata e mumen fami walla fama ben sebe joonu me ben hor made ben haydar ben joonu be ben hor made ben haydar aw jaaukum walla ben be ganda ene ngare mon wa hasirat ene bitti suduruhum beccum an yugatilukum pour hada habde modon ene ngani habde modon ene ngare mon ene ngani habde modon beccum ne bitti pour habde modon njida aw yugatilu gawmahum walla ene kabay koreji mumen pour anje habde modon ben katata kabe mumen ngare mon jida habde modon wala ene kabe koreji mun pour hor koreji mun kabe modon ben hor kabe mun on pam wala pam fala tataradu ilayhim oto ngardu de fewde be bi akhzin wala qatlin oto nange be oto mbare be wa hadana wa ma ba'dahu mansukhun o wi odo aya non e aya garowo cagal mako ko nuskhado o nuskhira bi ayati sayf allahi hankan faktulu mushrikin has wajatumuhum hankan gasi gasi walaw sha Allah satawi Allah wa hajinu wurtudebe e modon la salladahum alaykum ma Allah wurtube e modon so Allah wela ma wurtudebe e modon ma wurtube e modon hokka sembe do modon kono Allah wadani non dum non fala gata lukum den be kabe modon be kabe modon Allah wi walakinahu lam yasha'hu Allah hajani dum fa alga fi qulubihim ar-ru'ba Allah weddi e berde mabbe kulul berde den woni gaftade Allah wi fa in'itasalukum sebe ngoppi on falam yugatilukum be kabani
yettane mon wa algaw be beddima ilaykum fewde mon assalama beldal enen biira maslaha ad ja'ala fala fama ja'ala Allahu lakum Allah wadanani on alayhi mabbe sabilallahu so tawi be goppi on be kabaane modon be jabi wadde maslaha baddude modon Allah wadanani lawol nangude bodon barabe satajiduna ma on taw اخرين وبب يريدون ان موي ان يامنوكم نعم نكول نتا اون ان بنينا ليمانا غال اي مودون ويامنو سو جيهي نعم بدانا هولاري قوم هم يمبه من سكوتي تون بين غوني مثلا بني اسدن نعم اي بني غطفان ان بين غاراي مودون نعم جت اوتوريزاسيون غادي كوي مومن جتنا كوي مومن بانديراب من اوتوريزاسيون غادي بو يدي وادو دي مودون مصلحه كون كلما ردو نعم قال نبي ندوتا الى الفتنه فيوده فتنه فيوده كيفيرو بركي سو فيها بن جانا كيفيرو هي كو بوري ساتوري نبي جنيرنو اتان فان لم يعتزلوكم بيدو سو غباني حبدي مودون ويلقوا اليكم السلام بن بداكي فيوده مون وددي مودون مصلحه ويكفوا ايديهم بتوراني جوده مبه غا مودون الله وي بيدو فخذوهم نانغيدومن waqtuluhum barebe haythu saqiftumuhum kala do tawdon ko ulaikum beedo modon ja'alna lakum allawi min badani on alihim dumen suldanan dole ko binan pen en badani on dalilu e mabbe e wartebe e nangudebe sabu hoto mabbe beedo be baddare mon maslaha sebe jehi be keblano on pour yediyande modon dum nawata be badde mon maslaha be jetta autorisation ngaji be jetta na bandira be autorisation ngaji kol non be dokkom be dum don so on jehi se be jehi be pewjo yande e modon be keblano on pour yande e modon Allah wi be do kala tawdon dumen nangebe piye ba cakka jogol wa ma kana li mu'minin hanana ni juldo an yaqtulande warata mu'minan juldo illa khada an so wana tawtinani hanani juldo warde juldo so wana tawtinani aha so tawitinani wari non taw fandi tay dum ko mala ko wawi wa man qatala mu'minan kala mo wari juldo khada an tawtinani ko ko wofi omo raddanno lella wala ma raddanno ngija ngirja o felli dum yane neddo goddo filti yane neddo goddo ala ko wawi hen wala o mo soppanno lek jambere solti yane jambe yane dande neddo wari dum fatahriru ragabatin o do ko dimdingol dande mu'minatin juldo wadi yatude e idiye musallamatun jebbiltedo ila ahlihi fewde koreji balado afame o do so tawi awari neddo atinani arim dina dande kor so gayni wal dane maccudo sa gayni bada idiya illa an yassaddaqu so wana koreji di mba jafo so koreji di jafi mo kama gasi faami sariya non wi ko temedere ngeloba nogas bintu makhadin nogas banatu labunin nogas banu labunin nogas haga iga dimdindi nogas jaza ucholdi ba faami ko anna hanon ala aqilatil gasili anani dum do de ko koreji masalan anani de bardo mballa dum ben mballa tam tajene fodde dubi tati o may baso gasi gasi tay non anani de ko galo ko feccer hitan tan o tajante so tawi koreje di pii ngaddi donki timminde kees burno woyde ittuye to so gantini kanko bardo o jewano danir fo yob fa in kana so tawi latima barado o min gawmin o jeya ko yimbe be ganduda adu win be ganduda ko anbe la kum wanande on kono kanko barado wu mu'min jul ko jeya ko dabi e hore fonde kono dabi naabe ko hefere kono kanko kanko juldo kanko barado mo tina ko bardo bardo mo o ko juldo barado o ko juldo kono barado o jeya ko dabi Allah wi don tawde dabi naabe bandi ko en be ko heferebe do fa tahriru ragabatin tan do ko rimdinde tan dane maccudo gasi iddi ala de wonno sen nabi temdere ngelabe en totti heferebe e baddo gelube ngara nyane mere dum sira dum ko kafara ala do dum kay ko nita dimi ala gatil kafar wala diyatu iddi ala do du sallamu ila ali ala li hirabatim sabu wonde bi gen kobe
wa in kana salati ma barado min qawmin o jeya ko yimbe be ganduda bainakum hakkune mon ko bainahum e hakkune mabbe min saqun ahdi nan don en badde mabbe kambe dabi anabe kebe heferebe ko gonga kono en badde mabbe non ahdi en kabata e mabbe be kabata e meden e be ngara jere men eden jaha jere mabbe joni barado o koy mabbe jeya ko juldo kati do fadiyatun ko iddiya musallamatun mu ene jebile ila ahlihi fewde koreji barado kudon oyan ha afami na'am fadiyatun musallamatun ku iddiya mo ene jebbile ila ahlihi fewde koleji makko holdum tatabal iddiya juldo wana iddiya juldo temdere ngeloba kanko ko chapan tati e tati e tatabal tawde ko yahudi yanke wala ko asana anasara rek wala ujunnaaje sappo e didi tawde ko majusi yanke wa tahriru e dimdingol ragabatin dane mu'minatin juldo e do barko mo na'am ha bi mo yote yo umro yo famal lam yajid na'am modana modanyani dane ko en rimdina sabu was sabu hattade was jogade ke en rimdinira sabu was demo jogade ko umo rimdinira na'am afami wala o dañani masalan ko omo soda fa siyamu shahrayn ko horde lebbidi mutatabi ayni di ganduda ko deggondirde tawbatan dum ko tububu ya minallahi umaradatu allah wa kana allah sayrani allah aliman ko ganduda tagoma ko hakiman nyenyudo wa man yaktul mu'minan kalamo wari juldo mutaammidan ene tey ko wari ko piidama ko ene waramo ko ganduda dum do ne wara ne lofdama jambere walla piidama labi walla pelludama teyda ko amma tay piidama ko aade yarani ne wara ko ene hello en aade yarani warde han karwa dum do boggol tan biya na do sat tan maya hawray lajal maya aade yarani warde han ana wada fof yerjude neddo tan yana tan aade yarani warde dum so tay ko dum bartudama dum ciida ko piidama ko ngiyananda dum do ga sa fiina tan way mayit eddi ko Allah wasa warde ko non way mayit dum bardama fa jazaa'uhu on jobdi mum jahannam ko jeengol wiete non khalidan so naati ko chaaso o fiha ton wa ghadiba Allahu alayhi Allah tikkani mu wala anahu Allah hudi mu wa a'addalahu Allah heblani mu azaban lifta aziman de ganda ko mawdo on kar Allah heblani de do bone afami don bismillah konon wa hadha maulun mimma yastahallahu aywa aw bi anna hadha jazaohu njobde makko go jahannama in juziya wala bid'a fi wala bid'a fi khalaf al wa'd bi qawli wa yaghfiru ma dun dhalika liman yasha hawana ki dum don alla wi na yafo mo rewani jalang ha may so wala mo yafa dona bismillah konan aya garo o woni sababu jippademo ko goto e sahabaabe ne laado Allah sallallahu alayhi wa sallam ne laado nelino ayyo sete mudum yo nja kaboye e pay wuro woto na'am e be nja haton lenyol ne wi'e bani murrata en na'am kuna aunu en wi'e murdas ibnu nahika non o wi'ete na'am o jaa ko nokku ne wi'e fatku رسول صلى الله عليه وسلم اونيلي نعم ستمكو يونجا كبوي جهاد
sete o waddi pucc kanko non wuro go fof fadu ko mum ko hefere kanko goto ko gaynaako kanko goto woni hen juldo o yi sete o ne arana waddi mbuu o huli o jetti ndammiri di o nanne bi mbalo haire kanko o ngabbi do haire to o dari nde wanani sawtu puccidi e yimbe be waddi be putti la ilaha illa allah la ilaha illa allah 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 e wanani mbi non tan kanko no telli woni wi de la ilaha illa allah fa ya mabbe allah la ilaha illa allah fa ya mabbe nde be jetti goto e sahaba be rasul sallallahu alayhi wa sallam fi musilama ene be usamatu fi musilama warimo naam Allah jippini ga aya qur'ana halani nelado Allah naam o wi wonde sahaba be mabbe nelda be hen goto wari e bari juldo pamadu naam be jihi habbe garti be pani nelado non be choyini dum nelado lawori naam nelay o bara juldo eyo mo ganda o wi la ilaha illa allah la bi tati naam odon baram holko bardudum kanko usamatu hebbi towi o wi nelal al kanko de adane mo wiide la ilaha illallah ko huldi bane amen tan neladi aseki berde mako ganda ko wonto wana an han ma warede ko wiide la ilaha illallah kanko no wi la ilallah baram Allah jippini ayo Allah wi ya ayyuha be barimo dum woni non o wi fa sallama alayhim fa galu ma sallama alayna illa taqiyatan fa gatalu na te bi o do salminira nen so wana hulti be bari mo wastaqu ghanamahu be cogginde min mako Allah jippini ayo alayya ayyuhalladhina amanu ehi modon gongdim be Allah ya darabtum so on dannima on pelli jihadi fi sabilillahi edina Allah fatabayyanu penyinino de penyinino de ha gandon o ko juldo walla wana juldo wala taqulu hoto biyete iman alga e on beddiro ide kum fede mon assalamu salmina chalmin on tan oto biye dum lasta mu'minina wana juldo ala hoto biye non taftaquna pourtant odon dabba aradal hayatid dunya kaake ngurnam aduna aradal hayatid dunya kaake ngurnam adun dum tan jiddon dum tan woni haaju mon fa indallahi gande enata allah to maganimu ganle kasiratun kewde de ganduda so allah no way alde don taw on barak kazalika ni kuntum gonnodon ni ngonirna don min gablu ko adino ko adino ko en hefere be gondon mu jarrad wiide on la ilaha illa allah ngopodon onon pourquoi odon baram wana ko non wana ko dum min don ngopodon onon hol sababu ko don baram famanallahu alaykum allah mojjani on fatabayyanu dum pennine de hada mon warde julbe ko do batte dum koy on nani do batte dum inna allah allah non kana sayrani bima ta'maluna ko don golla fu allah khabirun ko kumpitido kala ko bawde wadde allah nan walla bima ta'maluna khabiran fayjazikum bihi kanko woni jobbo wondu la sabil qa'iduna non fotata jodibe minal mu'minina to bangi julbe jodibe jahani jihadi ghayru uli ddarari tawde be gona jomirabe loruji walla ghayra uli ddarari fone jangire ene wi ghayru uli ddarari ene wi ghayra uli ddarari fatawi allawi la sabil qa'iduna minal mu'minina ghayru be ganduda foto dirani jodibe tawo ko julbe ghayru uli darari be ganduda gona jomirabe loruji mo yahani jihadi wana gumdo mo yahani jihadi wana bofo mo yahani jihadi wana nyawdo Allah wi o do juldo o foto dirta wal mujahiduna fellu yobbe fi sabilillahi din Allah patande pelliri bi am walim jawdele mumen wa anfusim pittali mumen Allah wi be patane poti wadde faddalallahu Allah burni al mujahidina habete nobe bi am walim jawdele mumen wa anfusim pittali ala gaide jodi hayso ko lor hayso ko lor jojini dumen Allah burni yabbe kam darajatan bural aha anni o kambe poti kono non be jehi be ceccodirama buri bo dum
وكلن جول بجودي ببنجهاني جهادي سبو لرب وكلن جول بيابي جهادي انا كتاني بي بيدو فو وعد الله الحسنى الله فرده منكم الجنة جول دو كم كتان دو يادي جهادي يه يه امو حتنان يادي جهادي كو حسا حسا بو حتراس دي حتن دي جود جيني دو اللي بي بيبوتاني دي تو بنج مرتبة كون كم فو كم كو الجنة بي وفضل الله الله نون برني المجاهدين حباب على القائدين ادو جودي بتولر على اجرا جبدي عظيما موندي درجات درجوج منه اماده الله او يغفره كفران ورحمه يرمد وكان الله سيران الله غفورا كو جافتو دو جيا بمكو رحيما جرمتو دو من انني ونزل آية غرو او جيبي في جماعة كوي دنتال اسلامو جامنو بي الله تو مكة كون ولم يهاجروا فراد جبين الله كون جهاد فقتلوا مبارا يوم بدر يلاما ولد بدر مبارا مع الكفار مبردا هفرب ملائكه دي الله نلنو تو مكة مبري بن جولب مبرد من هفرب الذي ان الذين توفاهم الملائكه نعم جولب بن غندودا ملائكه ان مبري دومن بيدي ظالمي انفسهم بي غوني تون كوي مومن تتوفاهم الملائكه نعم انا سلك توفى بلو ان ابن مالك بي وما بتا اين ابتدى وما بتا اين ابتدى قد يكتسر فيه الا تا كتبين الابر كتبين الابر تا غوت او يستوي فدريما تا غوت تا وجي دي ان سلا واتيد تا غوت تاتا انا سلا بيا توفى تتوفى الله بيا توفى هو انا سلا فامي دي بي من سلا بسم الله كنون دوني ان الذين توفاهم الملائكه تتوفاني ودي وانا كن ان سلا بيا توفاهم الملائكه ان الذين توفاهم الملائكه جولبه به غندودا ملائكه جي ني مري دومن تو در مكه به دي ظالمي انفسهم به غوني تونبه كوي مومن قالوا ده ملائكه جي دي مبرتا به دي مبيبه فيما كنتم هولكو غوندون دوومو قال حالي دين مون هولكو حادي ريود الله بودو ريورود الله هولكو حادي اون فرده قالوا جولبه به حادي من مايده نجابي ملائكه جي أبي كنا من كي من لا تنوما مستضعفين كمن لون نوب من غلا من بابا نيمن الدين امين نعم من جيد رود الله كون سو من بي من جولا هفره بي بول من دوله مبارمي في اناني في الارض دير ليدي مكه قالوا ملائكه دي فريبه ميبه الم تكن ارض الله واسعه مبل ليدي الله دي ياجا فتهاجروا فيها بره ستبي اون دونكي ريوده دو هن الله اي غودو وورو اون دونكي فيونيتاد نجالته وورغو باين لات نيونال فتهاجروا فيها من ارض الكفر الى بلد اخر نجالته ليدي كفر بي وورون هنون وادبه بي بادي الله وي فاولائك بيدو جولبه بملائكه بريتون به نعم بيدو ماواهم جهنم بيدو كو جهنم فاي بيدو جولبه جيغول فاي سبب بنغالا دليل كو حاجي بريود الله نعم امثال غونا دو هور فوند مبيا ادانياني نون جولتودا ولا ادانياني نون كوردا ساوي ادو هور وور وي بهرا هور نعم ولا نباتين جوني ني ada foti wadde huune biya e min de so mi wadde so sa wada tan kadi me nyanaima ni alla wi ma yawar huune be huune ma yim war ko alla wi ko oppu himbe bi ko sa salim a wadi ko himbe be bi ko sabu hulde himbe be sa ma yinata jeego ay dara la dum ala ala dalil so himbe be bi ma sa wadi min galtaima yaltu himbe be jahaatu himbe be galtaima wana kambe makana be julbe wonnobe makabe malaikaaji mbari sombe wana be mbi ko be danyata rewde alla hadi be rewde alla ko hefere be sobe baye rewde alla be kambe barabe alla wi be per yebe jaltu ko hadi be yaltuti
wadde Allah yi uday ka beedo ma waw jahannam hi ber ben gona jul hey go ande kay ko non ta so mi wadani khumbal tan wuro ngo wattam gero na wuro wat hey yo wadan marhaba ngay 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 na ben be malaikaaji mari be de zalimi anfusim kan men ngoni tonbe koy mumen be ko tonbe koy mumen de yo ko woni tonje koy mabbil mugami ma al kufari wondu de hefere be be ngopi fergo dalu malaikaaji dine marata be ne mbibe fi makuntum hol ko gondon e dow mudum e al hali dine mon hol ko hado rewde Allah dalu be jaabi e be gantina ambi kunna min latino makay mustada'afina ko min loananobe ko min hadanobe nyimnude dine amen fil ardi leydi makka ha ambi min nyimnude dine ma kada da wadde ko weli Allah be biya sa wadi min tadja ma min jaltama no gure de badar hen saaji ni be biwa sa wadani ko boni tan e wa sa wanane zenes tawa adwa salade ke bi mi so tawi zenes jabi naam mbodo fiya taw mi arata mbodo joddo to e rewbe mbodo jaba kono no mi joddo e rewbe tan force so mi joddo ke rewbe tan mi yalta wuro mi yalta haydar ala hen dem yalta wuro ni wada ko wede Allah betta on ono yo waano no jamber hakku no hore yo wel Allah tan ni so weli Allah tan moddi ko di ko so metto naam Allah banantuma tan ko gongay ma badirda non wana elde yimbe be wana elande yimbe be ko pour ha wela Allah tan wat haydara bonantuma be tawti filter ma be ngartu Allah wi be ande kam so mayi Allah wi malaikaaji mbibe alam takun ardullahi wasi'atan mbele leydi Allah ni wana njanji fatu hajiru fiha perehen njalte makka paye gure godde ko ulaiika Allah wi be do warabe ma waahum tapporde mabbe jahannam ko jeengol wasa'at boni de masira rutorde illa almustada'afina so wana be ganda ko lona be min rijale worbe taw ko nayebe o kos ngala haydara mbaba yaade wonni sa e rewbe wol wildane chukolon chukolon kon ganduda la stadi una kattanani hila tan fere ngala fere ne bawri ngala bawa yaade bawa yaadudo koyde bawa yaade ngala jawdi kene nawdumen ben gam ngala hen rewbe eneebe ben kadi ngala hen ngala kene nawdumen bawa yaadudo koyde ben gam ngala hen won illa leena ibnu abbas wi ana akuntu ana wa ummi min almustadafin min nisa'i wuldani nena hen min nenam koy ben min jeya min koy neejo nenam ko neejo min kum chukale min galaano min jaari wala hatta duna sabilan mbawa fewde alawul allah fi ulaiika beede kam asallahu ya majo allah de an yafu anhum allah yafobe wa kana allah sayrani allah non afuwan ko mamto bakatu ghafuran kafro wa man yuhajir fi sabilillahi kalamu firi edine allah yajid ma o dan fil ardi leedi he muragaman fergo kathiran heewgo wasatane yaajede to bangi arzigi wa man yakhruju kalamu yalti min bayti gallemu muhajiran ene ferana ila allah fewde allah wa rasuli ene laad Allah o may yidrikul mawtu mayde tawi moy lawol o mo ferane Allah agado waga ene wayno tabiti ajruhu njobdi o Allah to Allah ha mimi kala geltudo galle mum ene ferane Allah ene laado mum Allah nyaabi mayde tawi dum e lawol o do ko yinno danje ko o dani dum wadino o wi waji goto koy bani leysin ko nayejo sheikhun maridun kabirun ko mawdo nayejo ewa masalan kadi o sellani o wete ko jundubun dumrata ni o wete faqala de wonani on don aye Allah wi illal mustada'afin min ar-rijali wan nisa'i wal wildani koy wallahi ma ana mimman istasna Allah wallahi mi wondiri Allah min kam be Allah wi ngala hen be min kam mi ala hen min de ko mi nayejo kono fa inni kam la ajidu hilata wallahi mbodo jogi fere no mbodo yar sabu wali min al mali mbodo jogi jawdi ma yablughni ila al madinati wa ab'ad min mbodo jogi jawdi ke ene nawami fewde madina e ko buri wodude madina wallahi mi wondiri Allah la abita nabi makkata hande wallahi mi walta e ngowuro kanko nayejo wi ni akhrijuni ikhwanani ikhwanani akhrujuni njaltine kam fa kharaju bihi be njaltini mo ala saririn e mbadi moy lecel ben nawamo
o yobi yimbe pour nawamo fa madina hatta ataw bi tan'ima habe gaddi mun kunu wetan yim fa adraka wal maut o maydo ay yo yete madina fa sa faga bi yabinihi ala shimal iti godo nyamu o fobbondir do godo nano o fobbondir juude mabbe juude makko fuma qala o wi allahumma jomam hazihi go nyamu lakako anji wa hazihi go nya go nano li rasuliko nelaado nelaado ma jey o bayi uka ala ma baya aka rasuluka bodo bay o ma an allah hono no annabi ma o bay orino ma ni o wadi ni jungu makko tano may فبلغ خبره خبر مكة ينوي أصحاب رسول الله قالك ينوي وندي بن الله فقالوا لو واف المدينة لكان أتم وأوفى أجرا مكانا بين مدينة بصحابة بن الله بي سو يتنو مدينة قرنو تمود بودي كدي مثلا تمود جبدي بودي تمود مثلا مجر ودهيك منه المشركون كفره بين غنى جلد وقالوا بين بي ما أدرك ما طلب قال ما يكو قال ينو قال دجاني دم الله نجيبني الله بي ومن يخرج من بيته كلمة يلتي قلم مهاجرا انا فرنا الى الله فود الله ورسوله انا فرنا نلا الله هم يدركه الموت ما يد تويد ملاول فقد وقع او كم تبتي اجره نجبد على الله تعالى انا وين كو سو يتينا مكو دانن نكو او داني با اني مكو تان جيبتي امي جياد الله غوتو كو ندو بارانو دو كوي الله ووتو نكو وردي يمبي wari o wari o wari tanawbi kap o wari chapande jeenayo e jeenayo na warata o nani cierno goto jiyaada Allah mawdo o ummi o yehi ton pour yidde tuboyde o yetti ciernaajo o wimo o wi ngarbe ko tubde cierno o wimo ko badda o wi cierno ko banmi ko mi yida halde dum en he cerno ala halnam tan ko badda na de kayne tubara ma hala ko wadi o wi cerno mi wari chapan en jeenayo en jeenayo ne tay ko allah mi wari dum jonnon garmi ko jidde tubde do maado mele nyaagonda mi allah yafumi cerno yu bawdo wadande budum ala yadun he woddo mi woddo mi woddo mi o wari cerno watte chapan de won tem daro bendi ana cene no baado jabande dum tubbalo walu dum ala e cene kam yanta hen e bona beedo e jonnon o wari wondi temedere o daji temedere o benni wonani cerno goddo o yehi ton wonne kadi o habri dum ko wadi ko cerno ma allah kay kam wi so tawi neddo mayani ewa e keferaako allah ene wawi yafade dum dum non argay ay wuro mani wo nan to ko jiyaabe allah ngoni ton ngona ton ada rewde mabbe allah hana allah nyaawdu fof on ton ada rewde mabbe allah hande allah nyaawi fof so allah nyaawi amayi na allah la fobat so elama yafuma so elama kalaji so on waya faade ma rawade um wuro mo yafuma ko ummi e on anniya o fayto wuro to o yehi ha hakkune wuro ngo walla o diwta hakkunde set tan tan o may o yettiyaki mayda khat julde o mayda hort o yettiyaki o may nde o may nde malaikaaji lepte ngari malaikaaji yurmeende Allah ngari di gone fodondirti malaikaaji lepte di mbi o kom ko jeyngol tan fay malaika jurmen di mbi o kay ko aljan tan fay be mududu ndira waji o bena podaga bena podaga Allah nili malaika yo ya nyaawabe malaika o telli malaika o nyaawi hakkune mabbe ko malaika o nyaawi hakkune mabbe do malaika wiibe me Allah wiibe meeto to ummi to eto fayto horo buri ballade tawi koto umminoto buri ballade malaikaaji lepte di yo nawmo panamo jeygol tawi koto fayto buri ballade malaika yurmeno nawmo panamo aljanna be meti be tawi koto fayto buri ballade panamo aljanna akan gasi haj mo gasi ana woni innal ladina tawaffahumul malaika ando anani wa man yakhruj min baytihi muhajira ila allahi wa rasulihi o
on mo yalti galle mum ene ferani alla ene ferani nelaado alla ala ko nay dum so wada jaboyde alla summa yidrikul maut maade se dum laawol fagal wagaaju walla o job dok tabiti walla dañu ma jeer kasi ni wana وكان الله سيراني الله غفورا كو كفروا ورهيما جرمتون الله وي واذا ضربتم سو ان دنيما في الارض اليت سو ان دنيما اليت هودن جها فكانه قال لا باس في الهجره اللي الله وي كو باسي على ايبرغول ولا مسقطه تو انغالا ايبرغول فيها دانغال دوم بيك افامي افامي دي وني تو انغالا هن لكون الصلاه تكسر فيها سبو جولد ان استي دانغال وانا هذا من جمله الساعات التي يرونها في السبت دوم دو كوي گيده دي الله هوكتا دانيدو تو بانغي ياجيده ايوا وني نون woni non ida darabtum so on dannima dangal jungal buri famdude hen non ko arba'atu burudin sa shafa'i na wal barid non arba'atu farasikha sanani barid ko farse xeje nay farse xeje nay non aywa ko kiloji tati labi ne wana ko sappo didi ay dum labi nay sappan nay e jeta kilometer wana aywa kilo ko ujunnaaje jeegom dira ujunnaaje jeegom dira wa zira unon 36 asbu'an o wi dira ko hawrata ko chapan tati e jeegom fedendu wete dira wal asbu'i 6 sha'irat e wa sa'iratu 6 sa'irat an kan di du min sa'ril birzawni o wi ko fedendu ko lebi jeegom kulebi jeegom e lebi masana mbam puccu wa kana inda malikin wa kadha inda malikun ko non wi wa inda abi hanifa non ko salasata ayamin min anani man aksara al min ana min aksara al ayami ma al istirahati fala yasihu al qasra fi aqall min arba'ati burudin inda malik wa shafi'i abi hanifa wi ustete ko ganda ene yarane balde tati kala ko yarante balde tati no uste na almami malik non shafa mbi ko chapan nay jere kilometer nay wonan balde tati mal istirahati tawani wonde poftugol fala yasihul qasr fi aqall min arba'ati burudi inda malik wa shafa na malik shafa mbi so manki chapan nay jere kilometer selata wala fi aqall min thalathati ayamin inda abi hanifa wi so manki balde tati ko yarane balde tati ustara so wana manasikul hajj ko wi manasikul hajj non فإنهم يقصرون في أقل من ذلك للسنة نعم وينون ستوي نون كو سا أمي ما مكة أفاي مينا ولا أمي ما مينا فاي مزدلفة سو وقت تي ما إلا ولا دوس أي سو تيماني سو سنة سو رسول صلى الله عليه وسلم نعم وني إذا ضربتم سو أن دنيما في الأرض ليت نعم فليس عليكم على إمود جناح بكار أن تقصروا نغستون من الصلاة أنني دي إجولد إن خفتم ستوي أن كولي أن يفتنكم لهبطة أن أنني دي كون جدا الذين نبين كفروا بأن داكو يدو بي الله إن الكافرين سبوها فريبك كانوا لاتيما لكم وانا دي وانا أدوان كو أن بمبينا فيني بأن كافر كو غانا فيني نغان bayanu lil waqi wana koko jogore wana yiti wana idza ka fala mafhuma lahu wa bayyana si sunnatu annal murada bis safari dalil huwa arba'atu burudi wona biiden ni wa marhalatani ko kirdidi wa yukhadhu fi qawlihi fa laysa alaykum junahun annaha annahu rukhsatun la wajibun anani de tawde alla wi ko bakkar ala e mon so on gusti ndeke firtani ene waddi wana ay ko ene newi tan on newna nama tan so jidi uston ndeke sa ustani ala base wana أفهمي لندي وعليه الشافعي سافع ينكو بهدوم جاري واتاكي تن أمي واتاكي أفهمي لندي ألمان مالي نو أستو دي جول دي سنة منغاندو داكو تنكتنا أبو حنيفة نو مينة واتي
wa idha kunta an muhammadu sa tawama fihi me mabbe odon kuli anbe fa agam talahum salata an yimnani be julde anani de fal taqum da ifatun yo daro fedde minhum e mabbe kambe julbe be maaka wondude ma fedde wonne ne wada rikile ndaro wal ya'khudhu fedde dardide ma de non yebe jaggu asli hatam kabirde mabbe se be julde ma go fo eti silamum fa wado rofa tay ko fetel jogi yo rof tay ko silama jogi yo rof so faye julde fa idha sajadu so tawi onani juulobe be juuli fal yakunu fedde de juulani de yebe laato min wara ikum be keda tiagal mon be deena on famide na woni sababu ay o jippade kone laado e sahabaabe ebe kaberno e walde bani anmar to batni nakhla en juutu subar yoni tan kambe julbe webe goppi sile meje debe ngone julti e fere be darti nyanane mab te be gonno koy habdi waktu yoni tan kambe julbe be ngone julti be goppi sile meje de be ngone julde tout subar be chilmini hefere be nimsiti mi wayi hiri en lunte lupe enene kaba yim ngona jota ndar en jebudu men bayande men moñen wode hefere be mbi be jogi julde wonde nden julde burani be yummira mabbe burani be babira mabbe so be paye julde nenu jannane mabbe hada nden julde Allah dirni Allah wi so don juula an Muhammadu ara wonde mabbe yebe pecce pecce didi hen feccere yo daro garta nde feccere yo julde ma so tawi ko ustete julna dumen darnde wotere dartoyda sa dartima fedde de juula darde heddinde calmina dartodo be dari do be na ngara julde ma darnde wonde de tay ko do ustetake tay ko farilla ko do ustetake wonno ko darde ne juuloton juulna fedde adinde darde didi sa wadi tay a gayni a ummima a dartoyima fedde wonne ne kayre de fedde di juuldataade yebe jokki julbe be calmina se be calmini be dartodo be dari no do be na ngara julde ma darde didi woni fal yakunu fedde de juulani de yebe laato min wara ikum be ngona tiagal mon be deena on ha ngay non walta ati on sa so on ngayni yo arda ifatun fedde ukhra wonde lam yusallu de juulano fedde de juulano de den yo arfal yusallu yebe juuldu maka wondude ma kambe ne wal yakhudhu yebe nangu hidrahum dento gol mabbe wa aslihatum e kabirde mabbe wadallina kafaru yidi ben don heferebe law taghfuluna hanin on belsidima so andarima odon juula an aslihatikum ga kabirde modon sinno ko sagoji mabbe jojji non sile meje de be janay mon be bara on kono Allah wi jagge sile meje mon sebe tawi on odon juula kele yumira mabbe jokon juulde mon bonata ataja dan ke fata juula Allah akbar cakke jogoma tat taja dan joka huccide funnange ala huccide hirnange ala halde ala fo bonata juulde fo bonata juulde li da fo kuccida Allah wi on sahabe jinno ko belsindo don kaake mon fayamiluna alaykum bi onyo e dow mon maylatan onyande wahidatan wotere dum wonno sagoji mabbe wala junaha alaykum bakara ala e modon in kana bikum azan to tawi lor ene modon min madarin ko wayno tobo en aw kuntum marda wala on cellani Allah wi bakara ala antada o joddi non aslihatakum kabirde mon de joddi non so jidin joddin basi ala wa khudhu nange hidrakum dentugol mon e anbe mon fodde no kattinir don inna allaha alla non a'adda wa hablani lil kafirin hafere adaban lebte muhinan de ganda ko koynoje alla wi fa idha qadaytum as-salat so on ngayni julde fadhkurullaha nyangtode alla kol dum biya subhanallah alhamdulillah la ilaha illa allah allahu akbar woni bagiyat bade dum ni yida anani Yaman son jidi badon bagiyatu odon jodi o buudan son jidi badon bagiyatu odon leli odon jodi yaman son jidi badon bagiyatu odon dari o buudan son jidi badon bagiyatu odon jodi wa ala junubikum son jidi kadi badon bagiyatu odon lelori bangge na ngidda fo wat ma si ala yo wada tan timi yaman o buudan wa ala junubikum What happened?
mbi non o wi wana ju wana baqiyatu o ko julde de so waktu yonti awawa darade njula njododa awawa jodade njula leloda fof wat ene degi o yo julde ta faami don de fa idha ma anantum su un koli manon hankanti hefere be janata e mon allah wi fa aqimus salata nimne julde ne no foti julirede ni sabu inna salata julde kanat salati ma alal mu'minina e do julbe kitaban ko windande ne ganda mawqutan dottande waktu waktu mum yawtata nemnata ke waktu ne julde wa nazala aya garo o jippi ko lamma ba'sa sallallahu alaihi wasallam da ifatan fi dalabi abi sufyan Allah neli fedde yo ya yilo Abu Sufyan jana e mumen wondi mudum lamma raja o min uhudin tumande be gorti woldi uhudi andiden julbe ne heewi yuwabe kan kantino kambe be gofu fa sakul jarahat kam woni wulditaade mo min de jungam go gile ko piyaade hen silama jungum woni Musa o be min de bodo fiono sawre woñoldu woñoldu mudum Musa min de bodo fiono silama e hore ha joni sellani go fonkar sababe ne guldito Allah jippine ay garo Allah wi wala tahinu oto la e fibtiga ya dabude alqawmi hefere ah je jewi hefere kabe mabbe in takunu ta'lamuna so on lati ma wonko musata on odon musni wonko musata on fa innahum ya'lamuna kambe ne wonko musata be musno kama ta'lamuna honono musnurdo so wonko musata on kambe ne kay wonko musata be honko musata on ko ah woni in takunu ta'lamuna so on lati ma odon musno wonko musata on fa innahum kambe ne kay ya'lamuna be musno kama ta'lamuna honono musno to ni oto kule habde man wa tarjuna te wal halu onon odon jorti minallahi to allah to baraji ma la yarjuna kambe heke heferebe kambe jorta onon kam odon jorti son mayina daljan e kafe no son mayu fay jorta ke du wa kana allah sayrani allah aliman ko gandudo kala hunde hakiman nyenyu aya garo o jippi ko gorko goto ene wiye bu umatu bunu ubayriq wiye be gurtu daade mabbe walla min dejjabe ngayen walla be kebeya pala suji goni sam baade djum haalam on lebsi koy yo dejju walla usta daande afami ko wi odo ay jippi ko golle odo gorko gorto wi umatu bun ubayriq ko jal jallo goto o wujji meken meken onon ko jamma o wujji dum kanko jal jallo o do wujji meken o meken o wonno ko e gafak kafake o wadi ko chondi chondi ndi ko chondi daneri no wayta ko fudar wayta ko chondi gawri ko daneri kam meke joko hen wonno o yaltini meke no e der masalan gafake andi tasoro e makko kadi meke no ono sudir dum ni ya chondi ni yuppo e lawol hawa are galle yahudi yanke goto ko sehil makko kanko o do dumato ko e sahabaabe ne laado jeeno o wujji meke no wa are galle yahudi yanke onon o wi moftana meke no yahudi yanke o ko sehil makko moftani mo yi ha wet jom meke en jiani meke ndewe e leydi e ndewe chondi ene ndewi hen ha jetti do meke no mofta do nati don mbima ande meke amen gujjado ko do woni on wi min debbo do jogi do meke ko no komi desndar hol desnu do ma du umatu jallo be re du umatu jallo resni mi meke no nan do be jehi to du umatu be bi du umatu a wujji meke amen du umatu wi wala gonga wujji meke no ko yahudi en ke o ko takki yahudi en ke ko takki yahudi en ke o wande ko kanyum wujji yahudi en ko wi wujjani o wondi o wi ko yahudi en ko wujji nela sallallahu alaihi wasallam non tawde ko sahaba ko juldo miji juldo kam jaranta dum wonde e fenande sabu jewde hore mun wayni
nelaado hakke koreji makko ngari bi minen fo ko min sedeji kanko Oumarou Diallo koreji makko ngari bi ko min sedeji wande o do wana gujjo o yahudi yanke hay nyande won ko wujjuno o nanga ko kanko ron fota wonti kanko wujji Oumarou o meeda wujjude koreji makko bi non nela yu tawde ko non yidi tajje jungo yahudi yanke de nelaado himmani tajje jungo yahudi yanke Allah jippinaaye garowo Allah wi inna min anzalna ilayka min jippini fewde ma alkitaba min jippiniri fewde ma alkitaba qur'ana min jippini dum bil haqi ko gon hol ko min jippiniri di tahkuma bele nyaawiraade baynan nas hakune yimbe bele nyaawira bima araka Allah ko Allah andin mako dum min jippiniri wala takun koto latono lil kha'inina jamfoto be hoddi be mumen koto latono be khasiman ka benyudi koto wallube de wastaghfirillah muhammad imsinu da allah inna allah allah kana waserani ghafuran ko jafoto do rahiman jurmoto ahimmani tajji jungu ayato nyange imsinu a wadani ko imsinu wala tujadilu hoto wallondir anil ladina ga ben yaxtanuna anfusahum bi en jamfo koy mumen inna allah allah la yuhibbu kull khawan man kana khawanan asiman allah yida mo ganda ko o lati do khawanan kewdo jamfa asiman bak kewdo bakka allah yida on yastaghfuna kanko odo Oumarou Diallo ebe ciudo kanko e koleji makko sabu gacce ebe ciudo minan nasi yimbe kono wala yastaghfuna be baba sudade min Allah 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 ka be baba sudade wa huwa Allah ma'hum ene wande mabbe gandal mum iz yubayituna tuma de be bali ebe ciuda mala yarda ko Allah welaka min al gawle kongol ko Allah welaka to kango ebe baldi wadde malde takude yahudi yanke o Allah wi tawande be badal den fere de wa kana Allah latima Allah bima ya'maluna ke be gollata muhidan ko pelti de gandal ha antum onon ha ulai ehimon bedo jadal tum anhum odon ballondira ga mabbe Oumarou e koreji mum odon balla dumen fil hayati dunya e ngurdam aduna faman yujadilu llaha anhum hol bawdo wenyundirde Allah nyande yawmal qiyamati anhum ga mabbe son ballibe do hanne nyande darnga hol bawdo wallude be odo Oumarou chaise yago wadingu onon fo odon denda odon balla Oumarou wadde chaise yago odon balla dum takude nyande yawmal qiyamati so Oumarou darima yeso Allah hol bawdo wenyundirde Allah yeso nyande he minen jingantam nyane do mbada non amman yakunu walla holi on mu enelato alayhim e wuybe be wakilan mo ganda ko wakil hol bado hol gono wakil mako nyane hen be ko min woni darani dum jawabu mum la ahadan yafalu zalik hay goto wawade waman ya'mal su'an kalama golli ko boni aw yadhlim nafsahu wala tony hore mum summa yastaghfirillah rutti imsinido Allah yajidillah ma wa taw Allah ghafuran ko jafoto dom rahiman jurmoto kalama wadi ko boni imsini nimsiti woppi wala tony hore mum imsini nimsiti woppi Allah yimi jafo kono wa man yaksib ithman kalamo faggiti bakka fa inna ma yaksibuhu ala nafsihi ko faggiti ko koy makko artata wa kana allah latima allah aliman ko gando hakiman nyenyudo wa man yaksib khadi'atan kalamo faggiti bakka tokoso aw ithman wala faggiti bakka mawdo humma yarmi bihi o jetti bakka do o weddi dum bari an mo wadani hay goto mo wadani hay hude mbadda ko boni ittuda ko boni ko beddida takkuda goddo mo wadani humma yarmi bihi o jetti bakka mo woddi o ma wadi o weddi dum bari an kisto mo wadani o itti o takki dum no batten hen saaji ni mbada ko boni tan biada ko an wadi bi ala kaari wadi Allah wi faqadi tamala on de kam rontima buhutanan toñange o ismane bakkar mo binan pen o de rontima bone o de rontima bakkar maw
ولولا فضل الله سنة ونا بدل الله عليك ما آن محمد نعم ورحمته سنة ونا يرمين الله إرين دبا لهمت ما همانتون دائفة فد منه مبئ أن يدلوك نمجنتما سنة ونا الله إن يرمما سنة ونا الله إن إرين ما بيت وحيفره باب إن ديبتنو هانغون تاكل بمجن ما إدقاكم تلين مماكو الله يوما يدلونا بمجنتان إلا أنفسهم سوى na koy mabbe te wama ya duruna ka te bawa lodo dama min sheena idara ka tampe na koy mabbe aha bone ko be badata ko koy mabbe tan artana ayatra ko ma an wa anzala allah alayka alkitaba allah non jippine ma qur'ana wal hikma e nyaawoje qur'ana wa allah maka allah andini ma qur'ana ma lam takun ta'lamu ka andano to bangi nyaawoje ka andano to bangi ko wirni allah andini ma wa kana fadlullahi sayran qural allah alayka ma an muhammadu aziman namun la khaira jam kay ala fi kaseerin ko heewi min najwaahum ediyuji mab kam edeyobe yimbe deyobe ko heewi edeyuji di wala ka barke illa non man amara bi sadaqatin aw ma'rufin so wana non deyo be ganduda enen de enen jemire yo sadaqo wade aw ma'rufin wala enen de yo mojjere wade aw islahin bainan nasi wala enen de kari e kari ne kabi mbeltitinen kari e kari ne kabi bade fere be dutundira kari jom suudum ko ciutiro bade fere ngastiren ngon deyo de mo eden jidi maade juma eden de kari e kari ne desdira eden de kari ni kari ne jawa dum eden de kari habe baa mum eden de kari habe yum mum eden de dum foni mo kono deyo won ada ka barka wa man yafa'al zalika kalam wadi deedo gede ko wayno deya ene yamiri mojjere deya ene yamiri fewnude hakkune yimbe allah wi ibtigha o wadi dum tan ko dabbude mardati allah wali ya allah hay huuno wadani dum so wana ha wala allah fasafa nu'tihi allah wi odo ma min jobdum ajran jobdi aziman mawdi wa man yushaqiqir rasul kalam lurudir ene laad allah min baadi tiagal mata bayyana lahul huda tiagal ne feñani mo pewal wa yattabi'a o rewi ghayra sabil almu'minina taw wana lawul julbe o rewi lawul o wela Allah wi nu wallihi min badamo ko gondido mata walla ko dabbi wondude ko min dewnamo e mo rewi o tawi tan dewda tan ko banande Allah wi jiddu dum nu wallihi mata walla nu wallihi min badamo o wanda mata walla ko yidi wondude ko tawde ko seydaade min dabbadamo limata wallahu min ad-dalal tawde ko majjere bi an khalli baynahu wa bayna fi dunya hakkude makko e majjere de min goppitabe o rewa hen ko nuslihi minna namo jahannama jeyngol weteni o sumato wa sa'at boni non masira rutorde tawde ko jahannam sabu inna allah allah la yaghfiru wa yafata an yushraka bihi de o rendinte e makko de rendinte e makko o jabata ala rewa jalang ha maya ala wa yaghfiru umma yafo non ma duna zalik ko wana rewde jalang ha maya kala bakkan mo bawda wadde tawde wana rewde jalang alla wi ne yafo liman yasha mo wela ke wa ban yushrik billahi kalam rendine alla ko wana alla faqad dalla on kam majji dalalan majjere baidan wudde gonga in yaduuna kambe heferebe bende wani min dunihi ko wana alla illa inasan so wana jalangeji debbi debbi ko wena lata en uzza en manata en alla wi wa in yaduuna bende wani kay illa saydan so wana saydane maridan mo ganda ko chandalo la'anahu allah alla kay hudimu kodinimo yurmedemu وقال شيطان هنا ابليس وبي الله لا اتخذن من نمي وودي ممي جوغي تانو هورم من عبادك اجيا ما نسيبا غدل مفرودا فارلاغا ممي نوتبي بدوفتبي ابليس وي نون ام وي بي غاري دوفتدي كام
wala udillannahum mi wodi minne mami majjibbe ga gonga wala umanniyannahum mi wodi mami wonnube mi weddo e berde mabbe mi wi'e on yutat balde mi weddo e berde mabbe ummital ala mi weddo e berde mabbe kasbore ala mami hokkube wo mami wonnube ngodela wana wonde ngodela mami wonnube wala wala amurannahum alla nala iblisa wi mi wodi mami yamir lenol jiyabe mabbe an alla mami yamirbe holko jamirtumibe fala yubatti kunna yebe taj adanal an ami nuppi nemaraji mi yebe njel nemuruji dembe ko jalangeji je am wiibe non ولا امرنهم والله ما يمربي هل كون جيمرتوميبي مامي ويبي فال يغيرن يبه فال يغيرن يبه بينو خلق الله تغو الله كو الله دانغنو يبه كارمين كو الله هارمينو يبه دانغو مامي وي نون او وادا وادي ده ورد أنهم تسعمائة وتسعة وتسعون من كل ألف نعم كوبي ما وجوغيتو نعم نسيبا مفرودا إجياب ما بيان الله نعم ممي جوغيتو يهن جدال نغال نغنداكو پارلنغال قال أن بين جياب بيوبي بي يوم القيامة نعم رسول صلى الله عليه وسلم أوبي ñande yowmal qiyamati na ujunere fof temedde jeenayo e chapande jeenayo ben ko rewnobe iblis ko jeengol pay goto fay tel fay aljanna ha yimbe fof gas lima fil hadis be bi rasul sallallahu alaihi wasallam dum hawnak anela du wi ma antum fi man siwakum onon be do julbe on bayani e be gonani onon illa ka shi'ratil bayda fi thawl so wana lebel denewel no waye ngari baleri kurumni non badon julbe baye heferebe to bangi kewal kono lebol danwol gotol e der lebi baleji ngari no bayni non julbe me famdude julbe famdim fe e di julbe ko modi sondo en kono pam kewal ko modi sondo non sabu ووارد كدي جولي ان يوم القيامه يقول الله لآدم الله نير دارغا وي ادم اخرج من ذريتك يو وركو نجلتين دا ايلنول مانغول بو اسن نار جيغول هانغاندي نلام كوي فيقول يا ربي وما بو اسن نار كانكو ادم او بي باب الله هولكو جيغول نلا ادوم فقال فيقول الله تعالى الله يم اخرج من كل الف تس من كل الف تس امئتين وتس atin watis ina kala he ujunere ittu temedde jeenayo e chapande jeenayo e jeenayo ben pay ko jeeygo fa inda zalika tashibul adfal min shiddati law so wi non tan chukolon badale bi deneji woni yawman yasiyaman yajalul wildana siban on yala maaro iblis wi non non ko wi ko o wadi ومن ذلك انا هنا كد تغيير صفات نبينا الواقع من اليهود والنصارى اي دم دو كو ابليس وي وند ما يمير يمبه بي يو مبايلو تاغو الله انا هنا كو غاندودا صفاجي انبي او غوند توريتا يهودي انكو به مبايلي النصارى ان صفاجي انبي غوندو لنجيلا به مبايلي وتغير كتبهم اي بايلو غول دفته مبه ومن ذلك انا كو ابليس وي كو كد تغيير الجسم ويدو ده باندوم awayran nedde ne bawli kurum tan patton jon jon tan do bidi abdul ndjay do tan wajj tan alla ne bawlin ma biya ana bawlata alla baba tagde ko an mawi tagde codo ya khesal top zel akanya emos movat le coda dum bada e banduma eskalay dum buri yawde wajjinte coda dum bada e banduma bela da wajj bol bodowol sa banki tan de bawla de ga wajjano fenat taccu tan bawla la ko bandantuma mo man bolen no godirini alla wadi be non ande bawul tan ko bandantuma
ene hen taghyiru jibbil wasmi ko wayno sokade en be tuppade biida kadi Allah wawa bawlinde tondu an wawi bawlinde njaha bawlino ya wa taghyiru ash-shi'r bil wasl nonne kay lebi ma Allah rokkali ma juddi biya a waysa yo Allah rokkata kam lebi juddi njaha choodo ya bitik temen nay choda kerli bada e noppi ma bada e hore ma betene ene yurto biade nyemtina madamebe lima fil hadith nalada Allah o wi la'ana Allah al-washimata wal mustawsimata Allah dey hudi tuppido e tuppudo fof jom lelno wo tuppa o Allah hudi on lelido tuppi o Allah hudi dum wal wasilata wal mustawsilata Allah hudi choddo kerli gorko choddo do kerli totti debbo mum yo fu yo moroyo Allah hudi on gorko debbo choddo kerli wade sukunu mum Allah hudi dum debbo mordo mo Allah hudi dum mordo e morado e toddo do fu Allah hudi tenela Allah wi non ko ko jaba sa iti temedi asodi kerna totti debbo yo nyanto yo wadimbal njabot nganda hoy iblis ayante mum annen aha wa man yattakhidhi sayidana waliyan kala mo jogiti sayidane ko doftotodo dum min dunillahi ko wana Allah a jaggi sayidana do dofto ngoppa Allah o de fa gar khasira perti khusranan perte mubinan pen sabu yaiduhum sayidane o fodanta yimbe be ko on jutat balde de wo yumannihim o ma wonnabe ko jiddon fo mo an kep o ma hala nabe ummital ala o ma hala nabe jobdi ala wa ma yaiduhum ash-shaytan shaytan fodanani yimbe illa ghururan sawana komti ulaika edo wadbe de gede rewbe iblis ko wi ko be ma waahum tappata man jahannamu ko jeyngol iblisa wallahi iblis ko jonta iblis wallahi ko jonta ne Allah wi mo yo sujjan baba adam o sali Allah haali ko ha gasi wi yaltu biro jamdi mum yaltu wala ma ya o wi ay wa se min wonko ninni al anzirni day mo jonta ha darga tan munina Allah yala waddi se modo ay munen de wonon kam ankanti ila nafkhatil ula kham naam bimi kam innaka minal munzirin ila yawmil waqti ma'lumikum donc am moñani mudu kono su benni don ala hen ka ma yo o wi wadde non minon ko jinni hal alwiya o wi la ahtani kan zurriyatahu tawde ko ni badda ay o ko jibini ko mami jawlo hen ko belami ha hewa bele min yanta am min nadde jeyngul alwiya mi yamiriya ayya o wadi tereji bal yimbe bada tarna basuji yew godol moy woddude ni yew jamaano e ballaati waktu era allo kubar yibbe fof ene kedi hay goto yaata te yobe taaki yew so takusan yori 3h biya yonne de ya gila tardaani njaha ndanga biye itta kariba nata Allah yida annabi Allah yida juula takusan tawma tan juulani futuro tawma tan juulani te biida ka juulda fena an wana juuldo ka juuldo awana juuldo ka juuldo an fami yow jamana na ay hanto yobetaaki forso ala ko Allah ko bartan ar do garaado yurno ar fi karwasuuji kuma tato iblis cher ko gojontade Allah de wallimo ah iblis kay Allah walli dum tigriki ah kumbal wada nyalla amde ha biya chebet wala yumirade seitané numirado seitané murno gudel mum wi hande koy ma Allah yafo Allah jogo yafa watte Allah yafa ko cekke joger tan an hol ni ngui ko Allah yafa ma hande ne ha Allah yafo ma ni ate Allah ka yafa ko ma tay a jetti course ma habbe gudel ada weddi ci tiagal Allah hande koy ma Allah yafo bi Allah jogo yafa dem yi Allah ka yafa ko tebu pergiti wana kay tey de kay Allah tey de kay gañor tan pergitido non Allah ne wa yafaade fami do de bismillah iblis ko jonta do non al dum wadi non ko wi wako dum wadi ko en way wont ko hala wonde nyande yowmal qiyamati kala ujunere neddo goto natadal janna en way wont ciar
kala ujunere gornata aljanna ko wiyobe ko julbe ngana julbe wana ko wiyobe ko julbe fo woni julbe julbe ene hen julbe yulbe ene hen ene hen nafiqebe ko woni julbe ko chatta set kina hewan wana ko tukara ditire leedi ko fo woni julbe yewbe ngoda ko ene badata ko non ala do dine dere mumen ngala hunde so tawi yiko bonno dum tan jonjoni bonno on kay gam at bima ada wirdi jonjol lazima gayni tan fijirde nan da wada tan ada damini chabande nay tan e sa tawi ami tan jom nyande ndi biam o suddete de o ari o lengi tan ad dami desa tan bonni han ko bannuda ko fof yendo ga wana jundo ko say say jonjon tan dengelel jonjon tan lazim on salatul fatiha ak gayni amorli kursel dengelel dengelel tan afayito ka ka ngad an ga wana jundo jonjon tan a juuli ada heppa gaynata tere hande ko kamaraabe hoode baddata bal atana feeyito yaa ngona juldu ka say say cham ya bonni ko bon juldu bonni ko bon gilaade juulaade mi jono balona ko bidna tirta gilaade juula yusuf ndur nana fi hande aren danya salano hande ko yusuf ndur fiyata to yene yittu ju naji kam nata ya ada heppa ko gaynata juldu walla walla modu lo cekke jogo lo saka modu mu ha nkaka nga won ko wer juldo ko dum woni ko wona dum wa dum hewan hewan fe ulaika be kay ma awahum jahannamu na be kay tapparde mon ko jeyngol tan aha be kay ko jeyngol tan pay na ya nela na bana famdude ni ala na poti e du ujunere en ujuna en kala ay aduna fof pola andike be ko be gonno juldo cha ha ay gay wiye gay isruna sabiruna yaglibu mete yimbe noga so baye temedido ko yimbe noga tibe de han ko andi ya boy ndi jul e puddi loode o ko fino wi ala ana khafa fallawde wat temedere fo temedido ujuna fo ujuna jodi kala ujunaaje sappo kefer mbaawi temedido ujunere jul ni je yo Senegal 95% ko jul chapande jeenay e njoy ko julbe e der Senegal yobbe ko julbe njoy be ngoni heferem jew joni dendangal l'islam fo ala Senegal kambe ndi yandiga be koy anaga julbe koy kala ko wete l'islam ala Senegal ante hay wana nyaawori mum wana kettugo mum wana korti mum kala ko julbe mbadano en badade non kottirten en kodirani non en nyamirani non en desirani non en ala foko mbadde kala ko yowite l'islam en badade sana na jamaaji en kadi me nanti gasi allo ko batan kadi be dana gasi kon hayu wana nela non wi no wana yusu dina o aduno ne gasa mayi jamaaji dini bi pip kon hay gorala to ko fitti ko wana yimbe gonto wana yim ala ko kewal tan mumitiri kewal mumitiri woni der jamaaji ala ko wonto yaa doole jamaar o pigal wadi war ko mela ko wono fert deb manan wada ko mela bienan wada ko mela ala woni jama ko batta ton art kay orjul otor ban keber pofta na bu ko be tampini yobe matan ayida hay goto fina ayida hay goto tina ala der jamaar juul ala jabanen juul eh non ulaika be kay ma waawum tappadu min jahannam aha be kay jahannam tan pay ay so njuli ay so koori ay dar wala yajiduna be nanyata ana ga jahannama mahisan ko wiyete bapporgal walladina amanu ben be nganda ene ngongini allah wa amilu salih nduti ngolli golle modde allah be kam sanudu khilhum be kam min nanu be jannatin gese tajride ene ndoga min tadalis wala naru chali se be nati dun khalidina fiha ke be nyawana be tiasal ton abadan ha cey ala do haadi be jaltata wa adallahi haqqan fodore allah de fodani julbe ko fodore gonga wa man asdagu ala buddo gongdude min Allah Allah kilan wiande ko Allah wi Allah so hali hunde gongda de mato burdo mo gongdo ne woti ha ay garo o jippi ko ne julbe heferebe ne basondira be ne biye minen kay ko minen kande aljanna be biya ala minen kay ko minen kande aljanna Allah wi laysa bi amaniyikum ala koy onon julbe be wiobe non be wana ngode laaji mon wana ko ngodo don ko wana dum wonata wala amaniy wana ngodela ahlil kitab yahudi en kobe bal bil amali salih wana minen ko aljanna min pay wala minen ko aljanna min pay ala golla ko mojjita a golla ko mojjita ah sa golli ko mojji aljanna paada sa golla non jeyngol paada gasi goddumal hay hu
man yaamal su an Allah wi kalama golli ko boni zabihi yobe dum gasi kalama golli ko bon tan yobe wala jid lahu odanyata wanande mo min dunillahi ko wana Allah waliyan mo en reena wala nasiran wana mo en hada Allah wi man yaamal kalama golli hunde min salihati to golle majje kalama golli ko mojji ta anani min zakarin foti ko gorko nde o gollata nde aw unsa foti ko debbo nde o gollata nde nde o gollata nde wo mu'minun taw ko juldo wonno Allah wi ulay ka yadkhuluna aljannata ah ngoluda ko mojji ka gorko ka juldo ngoluda ko mojji ka debbo kono ka juldo Allah ko be naata aljanna a golli ko mojji kono a wana juldo ala hen ka juldo a gollata ko mojji ala hen ko golludo ko mojji taw ko juldo famide ko on sarde wa man ya'mal min as-salihati kala mo golli huude e gede majji min zakarin foti ko gorko aw unsa walla ko debbo de o golla ne wu mu'min ko juldo fa ulaika be ka yadkhuluna aljannata be gonnato be aljanna Allah wi wala yuzlamuna be gustantake anani de nakiran fodde garawil tamro be tognataake Allah tognata ومن أحسن دينا على بردو مجد دين ممن أسلم إعون جبل دو وجهه يسمم لله الله تن وهو محسن توكد أم مجدين أم ووت ديني الله واتباء أم ربي ملة دين إبراهيم بابا دي إبراهيم حنيفا أم أوني غاغا دين فيود دين فوشير واتخذ الله سب الله جوكتيم إبراهيم إبراهيم كي خليلا وسهيل مودن كو جد أم ولله كو الله تن جي ما في السماوات كو wone asamanuji wama fil ardi ko wone leydi milkan wa khalqan wa abidan ko jeyal mako ko tago mako ewe ko maccube mako kanko Allah jey wa kana Allah sayarani Allah bi kulli shay'in kala hunde yo hunde muhidan ko piltido hen gandal to bangi hatta wa yastaftunaka ebe caggitoma an nelado Allah fin nisa'i to bangi ndunu rewbe ebe namdoma kul wibe Allah yuftikum Allah de sagitta on fi hinna rewbe wama yutla e ko jogori jangede alaykum mon fil kitabe der qur'an ma Allah sagitta on dum ma Allah sagidon afami don de nonne Allah ene sagita on kadi fiyatama e alyatimebe annisa arewbe Allah tino ben la tuuna hunna be on tottataano dumen ma kutiba ko farlana no la hunna wanandebe to bangge ko farlano be donu on tottataabe Allah wina halan on tottebe te watarghabuna on jida odon ngani an tanki hu hunna ne deso tonbe debbo wana ciofdo wana e gallema cialoda o rese ha o rese bele keba wallahi o maayo keba ndonu makko kada mo resede arasataamo a jabata ka do rese biya purade makko maayo de bangi god ala o wana do pour so maayi ndonaamo Allah sagginma Allah wi ena saggito on Allah taf'alu zalika o ton baddu wara badde dum de nan wal mustada'afina Allah ene saggita on ebe ganduda ko lonabe cukolon minal wildani to bangi boyuji cukolon odon kadanno dum en miras Allah ene saggita on yo on tottube hakkeji mabbe wa anta qumu lil yatama bil qist Allah ene yamiro on yo on darona al yatimebe e nun dal to bangi donu e to bangi tenge wama taf'alu min khairin kala ko bawdon wadde e majjere fa inna allaha alla kana latim bihi mum aliman andi fayujazikum bihi kanko woni jobo won wa in imra'atun khafat so tawi debbo non huli min ba'liha e jom galle mum nusuzan ciutungu holko woni gorko ciutagol gorko gorko o natti nadde suudu makko ala e makko haaju wat taksiru fi nafaqatiha so wi gorko yo addu dépasse wi min mi ala li bughdiha sabu anjamo wadumuhu aynihi ila ajmali minha gorko o watti yide debbo jontaado der wuro so debbo mum halde mudum aywa wi he artapinam gulal
yidi ko mbere debbo on seka e woppu daana mo wi'am yaafi mo adde o e jonta an debbo ayi dum e gorko ma ayi sa halde makko tan o fuptete sa noddimo o nototaako so pade ma taji min de mo yiddani pade e min de mi alana ma pade so yaltida hore disker jontaado wi'ama e kari la karam don ala don don kam naga e an ko loga nyago dawa nyaga temidi naga ka en famdi itta temidi ndokka dum ta nyaga la ba ka pade ala sali adanyani Allah kalije an debbo sa yidum aw i'radan wala ay gurno gol makko ga maada an debbo Allah wi fala junaha alayhima bakkar ala e gorko o e debbo o an yassalaha de be madata maslaha afami ay yassalaha man aslaha wada maslaha hakkune mabbe man aslaha mujjinowo baynahuma hakkune mabbe sulhan to bange maslaha holdum ko ara kanko gorko goddo o nana o do gorko hakkune mum e jom sudum welane o ara o wada maslaha to bange balande to bange nafagge holdum bi an tatruka lahu shay'an talabali baga ishubati debbo o namdorno depasse ko temedde nay subaka fof gorko wi'mi ala joni garo o ara wiya eh joni eh debbo joni ay mbaden ni tan tawde ada yidi jom galle ma mbaden ni ay joni ko temedde do wadan temedde wadanno anne gorko wadam temedde tan len yafuma temedde de an debbo yafuma temedde pour maslaha koltu ko lewru fo wutteji wala ko ganilaaji mi demi ala ganila e an debbo arga annene ganila webaani annene jewtan annene ya jew hay to cuubuji ibraga gay indi so adanamo ana ganda ujina jeegom ibraga gay ujina tet e so adamo cuubu mo jotan ko haa juulde ari yan wutte mo jotan annene han ba sa wi tan na 50 tam ala mi ala ala sare jabata dum mi ala ala ko fenani cer a fina kay ndawa nyalla bakoda pelma wala bakoda jambere ma nyalla yirlaade kon ta do wonde cellal an gorko keba der sur debbo heba der sur gasata yimbe fof montara rew en fof en montara rew gorko debbo wi'a ko yo jodo debbo yo yaltu gorko gorko do debbo wi'a ko yo jodo gorko yo yaltu kono gorko heba der sur sa wi'a ma defa mi ala a fenat a dajel kay wala ngoppa so wolisi ma wi mo nyaamano yana ta dal mako iwa sari itat sabu ka caase bi ala ala sari joni non so debbo o jabi wodi ko ustani hen gorko o e ko wiyanno yo addu ko fa in radiyat bi zalika so debbo o jabi dum welama bismillah wa illa so tawi debbo o jabani fa ala zawji an yufiha haqqaha ala sago gorko o timminana mo hagge makko a timma wa aw yufariqu hasudum ala seram wana ada waddi don neddo tan a rasanimu a seradimu dum fewani sare jabata to bange nun dal non biida ko ya nundu biida ko ya nundu hakkunde gorko o a hakkunde rewbe ma ya nundu wasulhu maslaha non khairun buri mojjude e serde maslaha buri mojjude e durnade debbo mum maslaha buri mojjude e sutade an gorko o wa uhdirat o wi tawnama non ala anfusu pitali asu hadawre wa in tusinu allawi onon warbe be so on mujjini gondigo hakkun mo ne rewbe mon wa tattaqu on kuli o nyaade fa inna allaha allakan latima bima ta'maluna ko gollaton khabiran ko kumpitido fayujazikum bihi kanko woni jobo won dum allawi walan tastadiu on katanta on bawata an ta'diluna pondoton bayna nisa'i to bange rewbe on bawa fondude hakkunde rewbe mum hay goto wawa dum hay goto hay dokko i wana anka goto bernde wotere jogida ala di rewbe tata walla nayo ala si ucci i wana mabbe burda yitte kay kam i mi kay porta i hay bibbe ma wona mabbe burda yitte saka rewbe ma dum kay Allah wi o mbawata dum wawa wonte dum ko Allah wi a wawa o jaggirta mo dum
dum tagi rasul sallallahu alaihi wasallam den kanko jogino ko rebe jeenayo kala jamma mo fur yontedo yontete suma yalta o wi jomam ko jeymi ko mi wadi hata jaggiram ko mi jeya ko woni bernde won mo burmi yidde non war jaggiram dum ko jeymi ko non mi wadi koyde nadde suudu yalta don jonta daado ko don tan ana tandu yo suudu ala foko wonan ma to sa dañi tun haaju nel biye wala nela jom suudu ma mo yo addoy so won lechel ma woni ton biya kumba adanam lechel nan der suudu ma to adam gil gay warna ton de ayanta ko ton wala ko battar afami Allah wi fala tamilu walaw harastum haysu on derdi dum on baba wadde falata milu kono non hoto onye de kam kullal mayli kala onyagol hay balande natta walde suru janantu oya ndokaram de pas ko temedidi oya ndokaram ujunaaji didi and ka bone wadi de walla oya addu de pas celoda oya bima addu handa hadu bi addu taw ka addi fena de han suudu kay ko anata tan aslan ala ko wonan ma ton hay hunde ala fena de fatazaruha ngoppa odo kalmu alla gati no kom jobi torgal no kom hunde tan boore anay faadu bohede faadu bohe yaade do yaani les ngoppa o debbo o diwdani bare saaka to wadum de rasul sallallahu alaihi wa sallam owi owi hata durna debba ma kala durna gol bal yalzamukumul adlu fil mabit ene waddi on nun dal to bange balande watarku haramun woppude de ene harmide woppude walde suudu debbo ene harmide to mbalta lima fil hadisi rasul sallallahu alaihi wasallam owi man lam ya'dil bayna nisa'ihi kalamu nun dani hakunde rewbe mum jaa yawmal qiyamati nyalawma dalngama wa ar wa siquhu sagidun hen bangen fukke leydi warro bangi goto jungu woto koygal gotal nofel gotel yitere wotere ko eddi ko na sami wa ammal maylul qalbi so tawi non ko ognagol bernde ila ihdehuma fala haraja fi bernde ma kam yidde hen goto burde yidde hen goto bakkar la laydu ni dum ala mbawda hen waliza qala alayhi salatu wassalam woni ko kalnomi jon joni nela dal bi allahumma inna hadha qasmi fi ma amliku dum do woni fecceram ne mbawmi de wadde hore jaggeram ko mi wawa gasi Allah wi fay anani wa in tuslihu su on mojjini gondigu mon hakkune mon mabbe wa tattagu on dentima oñare fa inna Allah Allah kay kana serani ngafuran ko jafato ko woné berde mon rahiman jurmotodo on wa in yatafarraqa kanko gorko o e debbo o sebe ceri yughnillahu ma Allah aldin kullan kala hen goto in saati yaajene mu so tawi on ceri go fo Allah jogani goddo wana kanko debbo Allah way hokkude mo gorko ane Allah way hokkude mo debbo wa kana Allah latima Allah wasi'an ko jaajando tagomo koy budal hakiman nyenyudo walillahi ko Allah tan jey ma fi samawati ko woni asmanuji wa ma fil ardi ko woni leydi ko Allah jey wala gar wasayna alladhina utul kitaba wallahi min basino ma be rokkanobe defte min qablikum adinobe on hono yahudi an kobe wa iyyakum onon yimbe nelaado Allah onon lenyol nelaado Allah min basima on holko min bi ani tagullahu yo on kul Allah demin basi yo on kul Allah yo on lefto dento lepte Allah yo on dofto Allah min bi on min biibe min bi on in takfuru so on jeddi ko basi don ko fa inna lillahi gande ene wodani Allah ma fi samawati ko wane asmanuji wa ma fil ardi e ko wane leydi ko Allah jey fala ya durruhu kufrukum onon tagode fo so jeddi Allah lolota Allah wa kana Allah sayrani Allah ganiyan ko jondini do ga tago makko hamidan jatta do golle walillahi ko Allah tan jey ma fi samawati ko wane asmanuji wa ma fil ardi ko wane leydi Allah wi wa kafa billahi yoni Allah wakilan sede wande ko woni hen ko kanko jey in yasha so welama yudhibukum onawa on ayyuhan nasu ehe mun yimbe so welama onon fo o wara on o yati o adda bi akharina wadde
o lomtina wa kana allah latima alla ala zalika e waddi dum de qadirna hattani man kana on molati yuridu en muy thawabad dunya so tawi o yidi tan ko rewata alla ko ko barji tari aduna tan dum tan woni haaju makko fa inda allah yo andu en woni so alla to thawabud dunya wal akhirati barji tari aduna nanata alla barji tari lakhara nanata alla dum non so tawi ko dum jidda babbu e alla alla rokuma fala yadul ahaduhuma anani de har jab dabude hen gotel tan ala dabudi di fof dabu adana ila khara fof wa kana allah latima allah sami'an ko nano ko hala basiran jiowo golle ya ayyuhal ladina amanu ehi modon gongdin be allah kunu lato e qawamin wadan darani bil qist sabu nun dal shuhada kon sedeji to bange gonga lillahi wanande allah so don cedo cedo de sabu allah cedo de gonga tan afami don de woni sababu aya o jippade anna ghaniyan wa faqiran ikhtasama ila rasulillah neddo goto miskino o arino o mo nyaawda e galo don elado allah sallallahu alaihi wasallam galo e miskino ngari ene nyaawda don elado allah wa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yara anna al-faqira la yadhlimu al-ghani nelada allah kanko non to makko o fami ko basto susa tonje galo basto kay susa tonje galo dum o fami allah wi mala basto wana say say dim basto dum non kunu qawamina lillahi shuhada ndaron de allah o don ciedani allah bil qist to bangi nun dal walau kana hay salatima sedam fagal gal cieto dangal cieto dadum ala anfusikum koy koy mon hay so ko korema ada sedo ulil haqq wala ulil haqq walau ala nafsika hay so ko an horema tirro biya ko min wadi fenade oto jew horema oto sudode oto fende oto jab fende de hal gonga de kala kalda ko ko windete sa wadi fenata wi ko min wadi sa hali fenan wi ko min hali oto ya ada hala fenade oto jab dum de bi anta qirru bil haqq kiro don gonga wala taktu mu mbason sudde gonga awil walidaini wala ciedanta da ko yumma wala ciedanta da ko bamma hal gonga de wal agrabina wala ciedanta ko bande hal gonga de in yakun so tawi latima ciedetedo e dow mum o ghaniyan ko galo aw faqiran wala ko basto fallahu awla bihima alla buri handude mabbe e modon alla buri andude alla buri andu ko mujji hen e ko fewi boni hen alla buri andum non fala tatabil hawa hore ndewe belade e seedade fenande de hore jabe dum de anta adilu pour mbason nundude oño don ga gonga alla hore bade dum gande wo intalwu so on onima ga halde gonga aw tu'ridu wala on durnima awiyama ya seto mbiya kula kula halde hadi wiyede ko karel de setti san wona ala hal gogo wodi ma ana tawa asenama an woni sed hoto wi e mi ala koy tatana tawa ada sedi e be gandi ada sedi ada tawa so tawi halaka dawi anoddam halde haso ko yumma mbiya tay ko alla neena woni fenata tay ko alla baba woni fenade tay ko alla minyam o kanko woni fenade gasi ni alla buri neddo be yumma ya alla ko buri ni wadde hal gogo hal gonga tan na daga sen nam hankante hal gonga tan aba mi don de mim wala wa ala anfusikum de na fa mi don de asa koy hoore ma seedo gonga naam irro gonga de fa inna allah alla kay kana ulatima bima ta'maluna ko gollaton khabiran ko kumpirid ya ayyuhal ladina amanu ehe modon gongin be allah naam aminu ndum nduma de e gongin gol billahi allah gongin dalla kay rek yo gongin allah aminu billahi gongin allah ala ko nduma de e gongin de allah ka gongin non yo duma hen or sajje jokude aminu billahi wa rasulihi nduma de e gongdinde ne laal allah kon gongdinobe jokke
والكتاب ندومو دي اي غوندين دي دفتره الذين نزل دي غاندودا ان جيبينا على رسوله ان لا دو ماكو قران والكتاب الذي دفتره نين انزل جيبينا نود من قبلكو ادي جيبينه دي نلار الله كو ادي قران جيبينه دي دفتره غادي نود دي كادي غوندين ومن يكفر بالله كلام يدي الله وملائكته يدي ملائكه الله وكتبه يدي دفتره الله ورسله يدي نلاب الله واليوم الاخر يدي نلا متكثير فقد الله ان كم ji dalala majere ba ida wodude gonga innal ladina amanu satawi ko ben gongdinobe musa humma kafaru ciagal dum jeddi gonti heferebe rewde ngari humma amanu ciagal dum tawtu bani allah gonti julbe humma kafaru de isa nela jeddi sum mazdadu kufran be beedi kadi wande heferebe hol dum nela allah nela kadi be jeddi allah wi beedo lam yakuni allah yaghfir lahum be allah wana jafotodo be ha cake jogobe ma dama ebe ngone dowmum sebe mayi ko jengol be pay wala li hadihum tawal halu alla wana pewnobe sabilallahu fewde gonga basir habru anelado alla wana weltinde nafige weltintag habru almunafiqina halan nafigebe bi annalahum wande ene wodani be azaba lefte aliman must walden jengol alladheena ben yattakhiduna alkafirina be ganda ene jogiti heferebe awliya ko wallidibe ko musidabe min dunil mu'minina gaga julbe ngala e men allawi ayabtaguna bele kambe nafigebe be dabbata endahum do heferebe alizzata ko teddugal dum be jewata ton tatay ko dum be kabe hanga fa innal izzata teddugal kay lillahi ko allaje jami'an fof aduna la khara fof ko allaje deke wala yanaluha illa awliyahu kebata dum sona jiyabe makko wa qad nuzila jippinama alaykum man fil kitabi e qur'ana o jippinama an ko woni fi maana annahu idha sami'tum sunnani ayati llahi qur'ana allah yukfaru biha ene yedde ويستهزأ بها ان جلكته فلا تقعدوا معهم هرن جودو دي امب سانني بونيتو قران ان بونيتا انني جدو قران ان جد هرن جودو دي ماكو سانني بيو جانده كو جانده تان هاي اون هرن جودو دي موم وانا غونغا jangde ko jangde tan qur'ana e kol fo ko jangde tan ala afeni an kam awana jul an kam ay tabitini an kam awana jul tawda fondi hala allah hala goddo jangde awana jangde tan ni hala allah hala goddo ko goto hala allah hala samba ene nawde jangde ko jangde tan allah bonima semtat jangde awana jangde tan ene certi wana goto dum ko allah wi dum ko samba wi ene nawde dum ko se ko to bona wanta yite dum do ko tabita wanta gasso wana neddo gasa e nawde dum ari gila arani kadi ay hat kadi daccha dum de ari de ko ma garda njaada hen dum nawde taki jang e kol kay guran wana goto so ne dum wi mo non feni so on donki nandir fala ta gurma um hor jodo makko ya ko kuda anti jani yanki sa jodi ma wahabi yanki kudado ene bonnira lawol cheikh tidiane horo jodo makko tada waafel di makko awaawa jaabade mo awaa fiide mo ya lawol ma wala ta guruma humde horo jodo makko de sabu wara bat ko kolara o jogi wara ma danya bone sida o jogi wara ma danya bone woppu ya hatta yakhudu fala taqudu ma hum ron jodo de mab hatta yakhudu habe jumpa fi hadith ni yawtare ghayri ko wana den sebe nati non politique Macky Sall dawido Abdourahmane Touré wayini e dum kam njoke kono so nati e dum woppu ya lawol mata da fi de wan innakum onon idan so on jodo di may mabbe mislum ayna mbayni bakkar fo mo dañ ko on bakkar nañata sa jodi ma bonni so wa allah bonni so wa nelada allah anti jare jodi o bonni so cheikh tidiane kala bakkar mo dañ adani en kedi do ne jetti mi man batta piadu jetti ba man batta piadu haya che sa wawa ke do ko yaat kon sa jodi ne jetti ma ga jetti yuma yuma batta do hada wa fi de masusa ya lawol makam wasam akasun enda sama'il gabi
kasawni lisani anin no gebi ay nande made rende hedade ko boni hono no denirta demgal ma halde ko boni kala kalo ko boni ren nande made e hedade dum hono no denirta demgal ma halde dum ala o ma hala ko boni ala yida be ko do won ko dar je ko hala ko anaka ka kuda ko batta do ni ko batta ya lawol ma anaka ka kuda anama fo ko huda fa innaka inda sama'il gabihi ay an sa hedima ko boni sharikun li gailihi an e kaldo onon denti an e kaldo kon gotum yusuf ndur wi cappa cholli cholli demna kala ko danje ko dani hen adani bi wana an soori patrima badda banda pawda cappa cholli ada hedo bi yusuf de danje bakada da adada so bo marle afayi dum wala yurai wala kassab wala anani kinnalam afayi hedima bakkal mo kinne dañu fo atani o i gono fo gon goto bana an sodi batri cioda man pawda kinnalam ade do i kinne kay so dañi bakkal ada atirama bo wal atani ka enne ka balidi do makko cer ar jogi kay huzaifi en ngodi so banda kada da gura bandaji beeti ngodi hedo mawlude madhun nabi wodi hedo i wana tubida ko kinne lam i biya danta bakkar adanet ha bela bo marle ba mal fo gotum ala fo mo ta yaqudu habe jumpa fi hadis ni yawtari ghairihi innakum onan idan so on jodo di may mabbe misluhum ah ayna mbayni non tan bada badi khumbal ay hidona darima ay sa natani ko gotum dim badam khumbal wadi ay hitona darima beddato an ena do fu poti kanko jinchowo e an gondo ga fu on poti ko goto ko yo welta sa ni sa arantoni yewet sa so be joom fay musique mum fay sena musique mum darima hay goto arani mo walanta so woni fa ni ana nyanyinta go wana ko chakuri nyingla defo ni so yimbe ngarani ko wala do yimbe arbe be beedi bone kam fo ke goto ala hen mojjo inna allaha alla non jami'ul munafiqina alla woni dendino wanafigebe wal kafirin fe fi jahannama jami'an inder jahannama kambe fof alla rendinta be hen aha bismillah alladhina ben yatarabbasuna bikum be ganduda ene pandani on onon julbe be ene pandani addawa ira jilutu mbi hande en kawi jango ma en kawbe be kawi hande jango kawende allahi fa in kana lakum fathun onon julbe be so on dañi udditare on koni minallahi ummadata allah wodi ko danjon galu kambe nafi gebe be mbi on alam nakum ma'akum mele minen kam min gonda no e mon ana ene gonduno e dine ndokke min hen wa in kana lil kafirina nasibun so tawi hefere be non dañi gedal poli julbe kambe nafigebe galube mbi nafigebe mbi hefere alam nastawida alaykum mbele min jalanoki e modon wa naqdiru ala akhzikum e min kattanno nangude on waqatlikum e warde on kono fa abgaina alaykum min keddi ga modon min kabane modon joni worko dukkudo min hen adi min jaban yaade wa namna'akum min almu'minina mbele min kadano on ga julbe be ar yadhharu bikum ha min jogiti min kulbina julbe be min binda on letteruji min kalana on ko ni way ko ni way ko ni way dokke min he Allah wi fa Allah yahkum bainakum Allah woni nyaawo hakkune mon onon julbe be e nafigebe yawmal qiyamati nyalawma dalnga wanana nafigebe ceygol onana on aljanna walan yaj'al Allah Allah wadanani lil kafirina heferebe alal mu'minina julbe sabilallahu ala innal munafiqina ay nafigebe yukhadi'una Allah e ben jam fo Allah ala ben jam fo roko ne laad Allah neddo wa jam faade Allah jam foto ko nelaado Allah ayu khadiuna rasulullah ben jam foto ko nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam ko on woni neddo Allah ni Allah ko andema ko an anda dum ma ni jam foto dam ko baada fejomutine o ndara o a funtu dum Allah fu puntata ko neddo yu khadiuna Allah ko nelaado Allah ben jam foto wo wonon Allah khadium kanyum woni jobbo wobe kebe jam foto ko Allah wi wa idha qamu sabe darima ila salati fewde julde kambe nafigebe ebe julde julbe be qamu jew goram be daro ku sala ebe ngami endaro ebe ngami ke nafigi sene jula ahmad ko julde sinin sene yo sewtu entan
yura'una an-nasa e be jeegino yimbe e se be juula e be kolla yimbe wonde be na juula so wana be ji yimbe e juula ha yimbe ganda ngodi koy juulde be juulata so kanyum goto woni bangi tan juulta nafi wawa du wad nafi kanyum goto so woni bangi juulta so wonde yimbe na juula wala yadhkuruna allah ben jangtota ko allah e be juulata illa qalilan so wana seeda allah wi muzabzabina e be dengi dengina bayna zalika kuna wonde kefere e wonde juuldo la ilaha ulai be gaskitintake hefere wala ilaha ulai be gaskitintake be do juul be jeyaka to be jeyaka ga wana to wana ga ko da hakku do tan wa man yudlilillah kalama allah majini falantajida lahu adanyanta dum sabila allah wal fewde pewal ya ayyuhal ladina amanu ehi modon gongdimbe allah la tattakhidul kafirina wodon jogirde heferebe awliya ko wallidibe min dunil mu'minina gaga julbe ngoppa julbe foto ngona sehi heferebe wad dum de aturiduna allawi muydon ko antaja alu lillahi ko ne badanton allah alaykum e dow modon e ko gondon sehi labe heferebe wodon badan allah e dow modon suldanan dalil wubinan fe wande kon nafigeebe gande koy innal munafiqina nafigeebe koy fiddaraki koy nokku al asfali burdo lesude minan nare jeygon etas burdo wonde les to nafige wanata sabu eta jahannama wadi ko eta suuji jeedidi etas dow burdo tawde o on ko wofobe julbe kebata ton ko wonnobe julbe wofobe allah be natata on etas buy bubde etas suuji fof o wiete ko jahannama juldo gofowo allah koy on etas fay etas dimmijo o ko annasara en hono katligen ben payton etas tarbijo o etas dimmijo ko laza tarbijo ko hudamatu ko kerecheji ben natatoon etas neybijo ko sa'ir on ko pelle mabbe natatoon etas joybijo ko sagar on ko majusiyan kobe natatoon etas jeedebijo ko jehim rewobe jalngeji natatoon etas jeedebijo ko haabiyatu on ko nafigebe e fir'auna e konum ali anani udkhulu ala fir'auna ashad al adab on buri bande estu fof on ko jeedebi woni on yita hen ko hen wi fata so en taw ko haydar ay jahannama en musi ha burti ay jahannama kanyum way ko no pamirta debi war ko no fosni jahannama no pamirta ko jamde baleje ferme cercle wada jamde baleje tari ay no balal hubere no balal taruri hubere ni non jamde de taruri bundu bang yo bang kadi bilira kadi jamde joni non bedek tayinado wada les tawana tay sa lofi man ya hara dorde ene tay ene tayir non ene wuli wi jaw joni non ay jahannam jamde de fof kubbe hade ngojje choy bang yo bang balede fof kubbe ha won fof wonta jeygol an beddata ton dum woni jahannam on woni bubdo on woni bubdo on kaso on woni bubdo wa amma sa medo ada ka barke o woni bubdo won bubdo hen tay o woni bubdo ko boni ne fadi net ko boni ene fadi net ان المنافقين كاي في الدرك الاسفل من النار ان المنافقين اي نافقه في الدرك يكون نكو الاسفل برد لستود من النار جيغول ولن تجد لهم اجغراني دانيانده بنصير مو ان هدا لبت الا الذين تابوا وانا بيرتي بنافقه واصله مدني غولمن واعتصموا كولي بالله الله واخلصوا دينهم لله لبن دين من وند الله انني ديم اوفا اولئك بين كما المؤمنين بين كم كوي جولبه غوندرت wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ma Allah rukunon julbe ajran jobdi aziman mawdida al-akhara wondin jobdi al-janna ma yaf'alu Allahu holko Allah wadata bi azabikum leptude on ko Allah wadata leptude on in shakartum so mantim sa manti Allah ko wadata Allah wadata leptude wa amantum so on gongni holko Allah wadata leptude on ha Allah tarama wa kana Allahu sayrani Allah shakiran ko mantowo masalan golle julbe kanko woni jobo wudumen aliman gandudo tago makko sadaqallahu alazim wa ati salat alfatih amin.